jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko dendagal mayɓe julɓe en garti ha hande jokkude ɗo yewtere sire nde gonnoɗen e dow mum tawi koye deftere musidɗo men ceerno Harouna Sy nde o inniri gurdam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. tawi joni e ngal ɗo damal eɗen natira ɗo e matagol Kaaba. ɓale suudu Kaaba ndu naywino ina foti sabu ndu ɓooyino darade. tawi kadi meeɗino harnude hakkunde Makka naaɓe e leƴƴi koɗɗi hedde temedde 5 hedde hitande temedde 5 capanɗe 6 caggal jibinede Annabi Isa jeygue heewi ha memi hunde e mayru wiiɓe naari toon dujji sadakeji baɗanoɗi toon sanamuji ha laaɓi car. tawde ɓale ɗe natti holnade nadde yo ndu ɓamte kono hol cuusɗo adade yandinde suudu keno hay goto. kiccuɗo ɓe duuɓi o ari ɓami konngol wi e Allah hubal mawɗo sanamuji aɗa andi yidde amen ko fewnidde suudu ndu beele en ɓeydo sellude fi woodi ko joori. on ko Walid ɗi moɓɓeero wiyete no nane tawi ndu lelima ngasti haɓe kefti hayre asli nde haa ko ñebbere mawnde ɓe ngoni e fawde ɓale nden ɓe tolnima ɗo hayre ɓalere nde foti lombade ɗo ɓe darti ko Jibrilu arino wadde ɗon hayre nde holi malaɗo mbaɗo ko malika wanno ko te hol suudu jogorndu hebde on jamma ɓe conki nde ɓoyno ɓe kocci kaɓirɗe kala mbaɗɗo ɗon hayre ɓalere nde kamɓe suudu mumen fof gasa joni giwa o aduna. musiba ɓurɗo bonde ina tija jogorɗo fusde wuro ngo ɗo ngo wonta won suudu Hasim, suudu Asad, suudu Johra, suudu Tayma e suudu Haris en ɓeɗo moɓodiri gaddi bol mbaɗi hen uranteri cuuwi hen juuɗe mumen ɓaati e ɓale suudu Kaaba he ɓe gondi so ɓe pawani hayre nde suudu ndu jeyaka e mabɓe fawat hande mbiya ɓuraɓe ɓeyana suudu Abdel Dar, suudu Maksum, suudu Abdou Sams, suudu Juma e suudu Adi en ndenti kirti ngeloba ɓami ƴiƴam ɗam mbaɗi e lahel ɓe cuuwi hen juuɗe mabɓe ɓe metti ɗam ɓe gondi goɗɗo waɗata hayre ɓalere nde e nokku mum sowona e mabɓe ɓe mbiya mettiɓe ƴiƴam. ɓe goni ɗon balɗe 4 hay goto ɗanaki, hay goto hotani, hay goto jaɓani. ɓe tampi ɓe lorli so peeje ɓamaka rendo ngo fusat te ko rendo mabɓe tan fusat kamɓe goni taniraɓe Fihir walla Ɓuraysi. nden ɗi miijoji joli e mawɗo o ummi o noddi mawɓe ɓe o wiɓe bandiraɓam en tampi golle foof boni en lelti kadi eɗe golle
mbiɗa dañi ɗo miijo ngare mi hollira on jewten heen. ɓe njaɓi. O wiiɓe njaɓen yo won ñaawowo en kala gadiiɗo naatde e nokku he. Kala gadiiɗo naatde nokku he njaɓen on ñaawo en. Ko wii fof keddoɗen heen ko waawi wonde fof. Kamɓe kala ɓe njaɓi. ɓe njooɗii ɓe ina ŋoŋa, ɓe ina ŋoŋi, ɓe ina dartiroo gootal eɓe padi. eɓe padi tan o yaani kisa ɓe njii sagata gorko gooto ina fayi e maɓɓe. ɓe keɓtinimo ko Mouhammadou Lamine. ɓe mbeyri e denndaangal o ko wii fof ko noon anndiraaka fenaande ko teeyɗo teeliiɗo moƴƴo. omo yaara e duuɓi 35. tawi ko ɓuri heewde o tuma ko ladde o wonata ngam ruuɗaare golle bonɗe mbaɗeteeɗe e wuro ngoɗe. omo wona toon balɗe 3 haa 4. o yetti ɓe pamminimo o wii ɓe nani ko ɓe kaali. o ɓorti jallaaba makko o werti o ɓami hayre ɓaleere nde o fawi heen. o wii yo landa fof suɓo yimɓe ɗiɗo ɓe nayo cuɓa. o wii ɓeen gooto e mumen fof yo jaggu e so ɓundu jallaaba he ɓen jaggi. o wii ɓe cuure haa tolnoo ɗo nde lombotoo ɗon. ɓe ngaddi haa ɗoon o suutunde o lombi ɗoon hayre nde kanko. ni woni nulaaɗo geno cuɓaaɗo o, nulaaɗo geno cuuɗaaɗo o surti seydaane o candallo jogornooɗo fusde wuro fusoro ladde. hoolaare maɓɓe makko ɓeydi. suudu ndu bila ko caggal ɗum ɓe cañi bagiiji e ɓe kuura e mayru. haa jooni ko bagi daneejo woni e mayru hayso omo wayle. ngaren e maale wahyu. en ndi Mouhammadou woni sagata anndi yimɓe jeereende njulaagu ngaynaaka kono kadi wonde o waɗi galle. kono e o sahaa o wonaa beytiiɗo. tawi ɗum wonaa to dewgal to alaa. o debbo kay alaa ella ene yiɗi mo kaartude, ene jogii ene yiɗinimo, ene ɓesnanimo. Mouhammadou ɓi Abdoullahi wondi ko haaɓande ɗam ngurdam ɗam banndi hoyen nguuri. geno gooto poɗɗo reweede o rewaaka tawi koko majjiti melew e ɓerɗe yimɓe ɓe. e ndeer wuro ngo alaa ko weytinta ɓe so wonaa yarde ko ina wirna hakkille, ko ina mawnina ndu suudu e dow nduya. ɓinngu moƴƴaagu ina mawnina, ina fehi moni kala haa wii del ko wuri, ko sanam keso, ko jime jenni kese, ko barɗo hoore ina bakko, ko boneeji e darngaaji e ndeer cuuɗi rewɓe sandulinɓe. koolniiɗo waawaa ɗo wonde. Ahmad watti dogde o bone o faye ladde. Hadiza mahanamo buuɗi yooɓo. o wona toon o rewa Allah mo caani ko Ibrahima rewanno oya. omo yaandu e dow kaaƴe, omo tello e calli, omo ɗuhoo e less ledde. omo yeeɓa tagore Allah nde. omo miiña, omo laaɓtindoo taariindi ndi, omo daartindoo e maggo. omo naamditoo
holko soomi e ɗe kenedde, holko dillata e nder ɗe kaaƴe, holko wertindi leydi, holi ko tambi o asaman. O wono hoon e nder ladde he ha jooɓaari ndi huuɓa, o arta kadi helɓitine. So yandaki omo miña e dow ngo tago o duumo e njuulu e diine Ibrahima to nder wimbo Hira to omo rewa geno tagɗo mo. Ko ɓuri hamnademo e ko woni e wuro ko fof ko rewde sanamuji ɗi. Hinɗiɓe pewnani koye maɓɓe. Tawi galle goto ina jogo 4 walla 5 walla boom neɗɗo fof ina jogui sanam mum keeriɗo, tawi ina fondi hen wonki mum, tawi kaƴel koccanogel haaju humti tan wonti Allah, kala nde omo yiilo hunde ko kangel o wayroto ngel wonta dewatengel. Hay goto wawa wiide e nder wuro makko ngo ko niiɗi ponno, kono ɓurɗi mawnude ɗi, ɓurɗi hewde jabbe ɗi, tawi mawɗo o ko Hubal, ko Allah Uzza to Nahla, e Allata to Ɗayif. E nder Kaaba ɗi timmino 360, tawi ba majji toon ko Hubal, ngal ko sifa aade ina waɗana jungal kanŋe. Ɗiɗo sanamuji ngoni hakkunde maɓɓe e geno. Hay hunde ala ko ɓe gonɗini, ko ɓe kuli, ko ɓe teddini ko ɓuri sanamuji ɗiɗo. Kono haɗata kadi ina waɗa galle mo ganduɗa woni mumen ɓe jaɓani sanamuji ɗi te ngala e majji haaju, kono ko jogiiɓe e majji haaju ɓe laami lamminta. Kono gaddowo kosam huccine yimɓe e peewal tawi ko joom dalillaji yiyaka, hay so tawi yahuɗo en gasata Yasrib walla Isayankoɓe e nder wuro makko ngo e hoore mum. Ko neɗɗo namnikinto ko faati e ɗen diine, tawde boom ko leƴƴi goɗɗi jeynoɗen maale, ko leƴƴi goɗɗi jeyno ɗen nule, ko ɓe ndewata ko ɗo maɓɓe ɗo kañum tan woni ko hani rewede te caliɗo foti ko warede. E nder ngon wuro makko e on tuma yimɓe nayo ina ganduno ko wona Muhammad ndewata sanamuji ɗi. ɓen ko waraga ɓi Nawfal, Ubaydallah ɓi Jas, Ousmane ɓi Al-Huwayrith e Zayd ɓi Amar. Tawi ardiɓe ɓe koye diine Isa ndewi. Nayɓo o ina arannoɗo Kaaba ɗo sujja wiyaɓe ko min rewi diine Ibrahima ɗe, onon ko sanamuji ndewaton. Caggal ɗum o felliti ɗannade ngam o daña ɗowomo e diine pewɗe. Nden o yalti keeri arberi ndi, o hawri e gando goto, on wimo a dañata moyno ɗowma e peewal ngal jiɗɗa ngal, so wona kota to ummiɗa to won peñƴo toon ko kañum tan wawatma addande diine pewɗo. Ko ni woni Zeydi Faye artude. Geno hoddiri o hawra e lawol o taƴa o maayi. Nde mayde makko nanaɗo makko ɗo waraga yimimo e ɗi konguɗi. A wonino an e lawol portingol. Ɗi Amar
a sowi e sumde e jeygol nde ndewnoɗa geno goto bajjo tan ɗaccuɗa sanamuji ɗi. Mouhammadou ina doga boneji wuro ɗi kono to ladde to e jammaji makko so ɗanima caɗele ina kewi hen. To ladde to hen sahaji o nana inde makko nodde o yeeƴo o yiyata so wona kaaƴe tiñiɗe e leydi walla lekkule walla dande nde wiyamo yo kisal wone ma an Mouhammad. So yeeƴima hay hunde o yiyata ko waɗi hunuko ko fotata noddudemo, ɗum watti hulɓindemo. hay nder wuro so weeyi tan o nana inde makko, so daari ɗo nanidi ɗo o yiyata so wona ko wayno dammiri, loode, leese e ko wayno. tawa ko gueɗe gonoje e galle. so tawi koye ɗoyli o yiyata ko pooye, walla ko hoyɗi fof so weeti ko noon o yirata ɗum. ɗum addinimo sikkinde yataw o jogorani wonde nattaɗo jinneji no yimiyankoɓe ɓe ni, kono kanko o janggani hay hunde te o meeɗani boom yidde ɗum. e on tuma Abdoul Kaba sehil makko namdimo wi, an Mouhammad holko saabi a rewata sanamuji ɗi yimɓe ɓe ndewata ɗi? Mouhammadou jaabimo wi, min mi wawa gonɗinde hunde nde gonɗani nde pewnumi walla mbaadi ndi mbaɗanmi hooram pewnirmi juuɗam ɗe. tawi mbiɗa andi wonde ala jaam walla bone no ɗum dandatami, ko geno tagimi, ñammintami, yarnatami, wurnimi kadi renimi. e ley wiide mi taga Allaham mi rewa ɗum. musidɗo makko wi e gonga a gonɗi, min e hooram mbiɗa witotono e nder hakkillam holno neɗɗo wawirta tagde gueno mum, tawe noon enen guila e taniraɓe koye ngal dewal tan gonɗen. mbiɗa yiiɗi dañde lawol gonga mi ɗowo hen tawa ko diine ɗowoje tagɗo leydi ndi e asmanuji ɗi. ko laaɗo o hewani diwde e wuro hewani diwde wuro he ñalawma kurɗo, so ummima to ladde to o adorto koɗo suudu Allah ɗo o wango nde o fata galle makko. hayre hira ɗo ɓuuri wawde wonde ɗo waddani galle makko ko ɓuuri kiloji 3 métre. ko ni woni no Ahmad walla Mouhammad woniri fodde duuɓi 15. duuɓi 15 sabu dewal sanamuji, bongol jikkuji yaadiɓe e babiraɓe e sehilaɓe e koɗeji e hoddiɓe. duuɓi 15 omo doga pelle seyɗane ɗe o andiri bandi ko en ɗe. ɗi duuɓi 15 ko cattuɗi nde wonno wonde e nder galle tawi a famodirtayi ko hunde hamnide, ala ko haali wuro fof, rendo ngo fof walla ni aduna o fof. kala kalɗo hunde ma hiñe jiñire holi leñol makko, holi hinde makko, holi suudu mabɓe, holi ngalu makko, holi tindi makko. tawi ñawoje ngala so wona ndolako, ko ɗum saabi joom jikku moƴƴo ina doga boneji ɗi. jonci yo to nder wimboro, tawi wona kanko fuɗɗi ngo cornugol e nder luuro hayre nde, ala gila e duuɓi makkanaɓe ina cortotono toon e nder hayre
ina jeekino e dow geno tawi hinde fof ina jogii ɗo ina tuddino e dow hayre nde. Kono ko ɓurata teeŋtude koye dumunno gooto. Kanko noon sabu ngurdam yimɓe wuro ngo alaa nde o arata daña ko curiiɗo e nder wimbo ngo, e nder yeeweende wimbo ngo, kono e ngo mawni ko neɗɗo ina waawi heen daraade e lelaade. E ndi mbaadi fof Mouhammadou annda hay huunde e ko ina wiyee wonde nulaaɗo, nde wonnoo ko komiiɗo e binndi o janngataa, te hay won ɗanle o ɗannotaa, te hay so omo ɗannoo ma o wadde e wattooɓe makko hakkille. Tawi ɗo makko ɗo ɗum ko teŋtinde korsa makko e yimɓe ɓee, nde wonnoo bam makko sankiima gila o jibinaa, nene makko yehii gila omo yaara e duuɓi 6, taani ko ɓamtimo yehi kamne. Jooni mo wondi o waawata tan ko yidde yo fittaandu ndu weyro sabu sunuuji ɗiya. Ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe, ɗo ka tan haa ñande wonde so Allah jaɓi jokken e nulal e nguurdam makko to Makka so Allah jaɓi. Allah jaaraama on jaaraama.